الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرابي جلبي تدوبي بامتوبي درابو لا إله إلا الله محمد رسول الله لسان او درابو يالا أبدا ها درنجة دارو ها لير الوتي أديبي واتني بن دارو أينام so moƴƴuɓe maayi haa laaɓi la ilaha illallah natti wiyeede ɓurɓe bonde e yimɓe ɓe keddoto ɓe mbayno daabaji ni koye ɓeeɗo darnge daroto liral wutte wala hawla wala quwata illa billah nena bandam juule giɗo ma almustafa sallah sallam samba diallo hannde no fori 16 korka ceerno ousmane 16 ko rewi hen ko 17 ñande 17 woni wolde badar abou jahli hoyi añɓe allah koye drapeau la ilaha illallah ɓamta ɗum ko abou dudiane ɗum ko talha ɗum ko zoubayr ɗum ko almoustapha ɗum ko aboubacry bandiraɓe sahilaɓe pucci jeeyi hoore boowol pundi ruuyi gawe silamaji mi ñaami mi woofi ndeysan ñande hen la ilaha illallah jibril jippi ene wonde malaikaji ɓe jingani almoustapha sallah sallam wa in tadahara alay fa inna allahu mawla wa jibril wa salihu lmuminin walmalaikatu bada dhalika dhahir ndeysan sen guuri ha janggo jangtiɗen wolde badar wama adraka ma badar ñande aliyun badar o ko hamza o ko talha ndeysan gonga e fenade ceeri yawmal furqan yawmal taqal jam'an rendez-vous men sen guuri ko ha janggo wolde badar bandiraɓe sehilaɓe eynam sa tawa kan nde ɗo wolde physiquement ɓernde ma moral ma taweɗa nde ɗo wolde ɗum waɗi ñande wolde ohud sukaɓe ya rasulallah min tawaka badar hande ohud ya rasul emin jiiɗi felloyde emin jaare 15 wel dutteɗe onon pamɗiraw ɓe jarnani tubaji bandiraɓe sehilaɓe ɓeɗo abdallah ibnu oumar en e ko refti hen ɓe mbiya kon sukaɓe ndeysan ha mo wuuri ha mawnon nahron e wolde badar bandiraɓe sehilaɓe en sen guuri ha janggo ndeysan jangtoɗen wolde badar wona adraka ma badar ceerno ousmane ko almoustapha wi sallah sallam o wi sa juule makko gotol allah juule ma laabi sappo e nenam bandam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما حديث من جدي محل أم مسلم كلا جول أن لا نقول على جول ما كلا بسبب تونغد ما كو 408 تمد ناي أجهر بندرة بسهلا أي نعم جول يجد ما نيسان نعم بندم أنا هو تشير فنان أنا هو تشير روا أنا هو تشير ورب أريها بالي أريها جسر أريها جيري biya jangine kam version authentique salatu nabi ndeysan mo kala mi sobe de juulo celludo mo ala luralo mo burani qur'an o bandirabe sehla biya allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid ndeysan allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد version authentique bandiraɓe sehilam ndeysan giɗo almoustapha jinnaɗo makko ibrahima alayhi salam ko giɗo almoustapha ko giɗo allah o wi somi ƴettan somi suɓoton giɗo mi suɓo aboubacry kono noon ko sehilam ko gonɗi ɗum kono sehil mon ko giɗo allah on won giɗo allah sa juule giɗo allah weltantakoma haaju ma humto ɓernde ma weliro mbawa jalde mbawa mosde ibrahima giɗo almoustapha sallah sallam giɗo allah o wi almoustapha mbiya leñol ma mbeɗa salminaɓe wiɓe aljanna ene moƴƴi ndeysan leydi ndi ene moƴƴi aljanna awrate ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar nena bandam be piman ma huude be kayan ma huude be bima buri qur'an buri hala ibrahim buri dido kongude dido kala ko jangtata e allah ko dido kongude buri bandirabe sahirabe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar wallahi kongol wa ɓurɗo ɗum ɗo bandiraɓe sehilaɓe sona qur'an nam
hadis ndeysan aljanna ene moƴƴi ndeysan rawahi ibnu hibban tongode makko ujunaji jeegom e temedde jeetati e capanɗe joyyi e jeegom ndeysan 6856 hadis ibnu hibban bandiraɓe sehilal ceerno ousmane holko woni koɗo men hannde hol koɗo men ndeysan hol simore ganduɗa teddungal simore akhlaqiyat ndeysan jikkuji moƴƴi ɗi almoustapha sallah sallam o wi innama bu'ithu li utammima makarim al akhlaq o ari timmunde ndeysan ko jikkuji moƴƴi ɗi omon to boukhari fil adab al mufrad e version goɗɗo authentique wa innama bu'istu li utammima ndeysan salihal akhlaq li bandiraɓe sehilaɓe ceerno ousmane janggo qur'an o belda dande nde ko haala allah ndeysan wa in ahadun min almushrikina stajaraka fa ajiru hatta yasma'a kalam allah wa kallama allahu moussa taklima allah haalde moussa ndeysan ala ko ɓuuri haala allah kala biɗo haala neɗɗo ɓuuri haala allah kala biɗo haala almoustapha ɓuuri haala allah kala ɓuuri haala aboubacry ɓuuri haala allah o yalti diine yo allah en tokku en yo allah rokku en tuubde hade men mayde bandiraɓe sehilaɓe نعم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم سويما الله خبير بصير بما تعمل فيت الله كو كالتن كو الله ننين كو باتن كو الله نيين أم أندي كو تشودن أم أندي كو نيومدن أم أندي كو نيودن أم أندي كو غوجين أم أندي كو هيسن بدي ندر سود سن بدي جام سن بدي لول اتيبره فو الله ناندي إلى فوت هرسود الله noma ada foti hersunum bandiraɓe sehiraɓe jomiraɗo noddi o yi onon gonɗimi hoto garditoɗe allah e nelaɗo mum koye ibnu abbas wi ardirade allah ko wadde bid'a la ilaha illallah muhammadur rasulullah imi hoto gardide allah wona to konngol wona to gollal allah nde yiiɗi rewede nde o neli ko almoustapha sallah sallam o wi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana man yutii rasula faqad ata allah wama atakum rasulu fakhudu wama nahakum anu fantahu kala ko neraɗo yamiri on mbaɗe kala ko hoɗen goppe soɗon juula julde noon juldan nooni birdire noon kajjire noon la ilaha illallah محمد رسول الله اي نعم ابن عباس وي هو غاردين الله وانا اي كونغول وانا اي غولال حديث مالك بن الحويرث وين الله صلى الله عليه وسلم امنت بخاري 6008 امنت مسلم كدي نجولي no njul dannobe nenam bandam wi be jangine kam julu al mustafa jangine ko wirdu al mustafa jangino bangogol al mustafa hajju al mustafa tarawih al mustafa ko dum jabare sa wada dum jaberaake bandirabe sehirabe aynam nelada sallallahu alayhi wa sallam wi man amila amalan laysa alayhi أمرنا فهو رد والله من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد كان كون الدين الله كو جياك هين تونا نجول نلاد تونا ورد نلاد تونا نبانغول مكو تونا حج مكو رتو تاي كو جومو ودي جومو جابتاك بندرابي سيلان حديث أمونتو مسلم تونغون مكو 1718 ujunere e temedde jeeɗi e sappo e jeetati bandiraɓe sehilaɓe neɗɗo rewa allah duuɓi capanɗe jeegom o jaɓanta ko sababu o waɗi bid'a eynan bid'a woni kewnude hunde e diine jiilanɗa ɗum place jiilanɗa ɗum nokku jiilanɗa ɗum maniére jiilanɗa ɗum adat e ko nandi hen eynam nelaɗo wi kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnar e waɗi version ngaji ɗiɗi fi nnar ala hen oɗo hadis oɗo to gonɗo abou daoud 4067 حديث جابر كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار النساء تنقل مكو 188 فوليوم 3 بندرا بسيرا بينام تيرسمان تيرنو من إلمان مالك هولكوي إلمان مالك نيسان غاندو مدينة نيسان او جنگنا جمان راد صلى الله عليه وسلم او ينت فوف ان يتمي اوبي ها دين راد صلى الله عليه وسلم او وي كala ko wanani diine e jamanu nelado wonta diine hande bandirabe sehilaɓe eynam ceerno ousmane joni noon min somi kewne diine ko fiti ka nefi ko allah haali ko ka nefi ko almoustapha addi ko eynam kutoɗen hakkille men eɗen gandi ɓuuri neɗɗo jeeyaɗo ɓuuri ɓadade allah fof ko ɗo sujjiɗo ɗo sujjiɗo omo janggoɗon qur'an o jangatan qur'an te qur'an ɓuuri teddude haala fof saabu nelaɗo yamirani nelaɗo aqrabu ma yakunu abdu min rabbi fa huwa sajid sa nangue kolpi holko mbiyata subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim hol sababu jangata qur'an ala nelaɗo yamirani allah yamirani hol sababu sa sujji mbiya subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la sa ila mbiya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana ko du'a a fami ɗum arditaɗo allah e
bandiraɓe nelaɗo bandiraɓe ko bakkar mawɗo wona hakkille hutorte ala dewal Allah jaɓirte ko wona sunna waɗe ikhlas bandiraɓe sehilaɓe eynam kala ko neraɗo yamirani e dewal Allah en mbatta eynam ceerno Ousmane so sinaɗo sulminino kanko so silmini omo duwantono yimɓe tan yimɓe mbiya amin ala so silminino o duwantaka hay goto fof duwano o hoore mum duwa o jama'i nelaɗo meeɗa wadde o meeɗa yiɗo mbaɗe yallat iflaabi jeenayyi o wiyani pawe hen ɗum ɗo pawe hen ɗum ga laabi jeenayyi o wiyani noon abadan ala fof gaddanon on hadis bandiraɓe sehiraɓe nam so neɗɗo silmini mbiya astahfirullah enen gandi allahumma anta salam wa minka salam tabaraka ya zal jalali duwanɗa hoorema te duwaw ko nder juulu ɗon neɗɗo ɓuuri ɓadade Allah sa silmini mbatta ko adkar ko wirduji fa ida qadaytum salat fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan ayna wa ala junubikum sa gayni julde ɗon mbaɗa dhicruji ma subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad ha jofa dottaka so Allah dottananima neraɗo dottananima a dottanta hoorema enam ceerno Ousmane joni Allah ne rewrete kanko ko Allah towɗo o moƴƴo o ganduɗo o hunde fof waɗi koye place omo jangguine ne rewrete Allah jangguintake ne rewrete Allah haalnatake rew a antum a'lamu amillah la ilaha illa ene ɓuuri andude Allah kañum haalat ne rewrete o neli al Mustafa o ñamtini al Mustafa nelaɗo jangguide sahabaɓe o nangue e sunna sahaɓe ɓeɗo Aboubacry Oumar Ousmane e Ali o ŋatire ɗum muynirɗe mon hoto kewne e diine o halkima ɓen exagére ɓenon ɓurtinɓe diine ko halkiɓe ɓurtinɓe diine ko halkiɓe ha wollaɓe tati halakal mutamatti'un hadis o mon to muslim ton goɗɗo mo 2670 horan kewni e diine Allah ceerno Ousmane sen ɓinni ɗon aya o ko wi aya goɗɗo kadi e nde ɗo simore moƴƴere bandiraɓe sehiraɓe eynam ya ayyuha alladhina amanu إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين so fasige mo wona ɗoftiɗo o juulata jama o yahara ko moƴƴi omon waɗa ko boni omon haala ko boni o hersani Allah o rewani sunna oɗo so adnima kabaru walla o wona juulɗo ya ƴeew kabaru ene selli walla sellani hade ma lorduɗo julɓe e nam sa heɓi message hade ma wadde partage ƴeew message o so ala ko Allah yiɗa so jalkitani diine so ala debbo ɓoriɗo so ala ko fewani nde mbaɗɗa ne mbawa wadde partage sa waɗi partage ne message hayko jalniɗo tawi debbo on woni docket on waɗi fefete omo waɗi jean aɗa waɗa worɓe ne jiiya ko ganduɗa wonta fitana ɗum ɗo dagani message uji kewɗe ɓe nelduma bisou ala remoɗen ne ɓuccinira ɗum neldi ɗum debbo wona probléme kono hay ɗum kala ko woni gueɗe pankare hoto sattu ɗum Allah wi إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا الآخرة بين يدي كده بانكر تشاكتو يجول كم يجوا لبت أدنى الآخرة ولا حول ولا قوة إلا بالله صلوا على بارتاجي سند أريما omo yitere makko ene lukñiri fata ha goɗɗo ara ne wata guirmu ɗiɗi fof ko lukñiri eyna kumbiyel ma arane kumbe yo babam moye babam wi kumba ko woni i wona papis fi kam tan wi kam séri kam ko mbaɗɗa haydare mbimomi gosi tan o wi lamɗam tan o séerimi yi ala ko waɗi ko boni papis oɗo kuɗaɗo o waɗi ko boni e papis encore nima kombis wona tonton o ari tan mbimomi gosi haade lamɗam tan wi kam tan o haali ko boni tan mbimomi ya galle bamma ɗum ɗo tagi ɗum ɗo nannaki woni haaluji biskittake hoto namde neɗɗo holko waɗma seeɗa joom suudu ma abadan holko rendin on hoto haal abadan eyna wonko haaletake bandiraɓe sehilaɓe so fasige addi information vérifié information ha ganda ko haala koko gonga walla wona gonga ceerno Ousmane julɓe noon julɗo lorlata julɗo fiyata julɗo muccata julɗo jamfata ko julɓe ko bandiraɓe e neysan ko nder simore ndi bandiraɓe sehilaɓe eynan innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun desan julɗo fatan lordo julɗo bande dokka julɗo bande kakkiramo newnanamo dokkamo debbo dokkamo gorko o jiɗɗo resedo o jiɗɗo hakkiredo jiɗɗo wutte o saɗa wawi sa wawa nanga ɗemgal ma enam nela sallah sallam julɗo mo juuɓe kise ɗemgal mum ceerno so hokko refti hen ya ayyuha alladhina amanu la yaskhar qawmun min qawm asa an yakunu khayran minhum deysan gorko jalkita gorko bandum jalkitamo taw ala janggo daña mbasa jokade jalkitamo e wutte makko jalkitamo e galle makko jalkitamo e mbaddi makko jalkitamo hunde fof mo mayani taddaka walla wama tadri nafsum madha taksibu gada wama tadri nafsum bi ayadin tamut hay goto
jalkide neɗɗo ko bakkar bonɗo ko jalkiɗɗama hono wawi heɓtoma haade ma mayde rewɓe noon en poti jalkide debbo fotani jalkide debbo bandum nam ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن لا إله إلا الله يعني كم بس أي تتسكو هبتموكو أي فارمر كو وديكو أي جبل كو وديكو أي بند كو وديكو mo mayan tagdak ay ko jalduɗamo ko ne wawi heɓtoma haade ma mayde walla heɓto ɓiye walla heɓto mo jiɗɗa mo yiɗa heɓto ɗum wontan ma gacce sa jalkiti juurɗo anda jalkirta haade ma mayde so musiba waɗi mbiyata ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha walla sa yi musiba e alhamdulillah allah dandi alhamdulillah afani allah dandi kami ɗeɗo bone keptakimi e allah suuram ɗeɗo bone hoto kepto haade yam mayde bandiraɓe sehilaɓe ena al ayyam duwal ñalawmaji ko garta bandiraɓe sehilaɓe ceerno son hokko refti hen hay goto anda ko jogoto kewde janggo نعم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم لا إله إلا الله أولو آي بده بنا دكان عثمان الذي سكيجي كيو دي موجان هور سكي مين كاي تشيكن نومي واخ صح مالاي نجي مومي تان اوما يا دي بابس تان تشيكومي تان ابري تشيكومي تشيكن مي كن ابري تشيكو مومي اي سكيجي مادي كو بكار اسكاني سا سيكون دجودا على بار كون اسيكو كالدا انن غوتو لينيول نلات او ñaawata ko sikki tan walla ko miiji sona o wada walla o haala an a haali gisna ko sax omo jippe taxi omo arti jamma e holmo wonduno goto jeune goto mbasan gorko neddo ayaya a dañi bakkar korko ma boni wirdu ma boni sadak ma boni bakkar ma baraji ma nawama e nam ken son so mi ñokkini ma nawlam non mi jetti mi enregistré ko haalat ko non mi enregistré dum wala be hedo so wonde jum so mi yontaka so goddo yonta mi waday fallantere be hedo o do wadante ko betex guduno taynaado wadi noppi makko ñene darge e nam ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه نيهو يمبي نيامو تبول يمبي او يكون نيامو جيباني اي نعم ada hitno hay sobe kala kambe dido samba jallo o yonta ko farmar ba hore hedo hay san jogono nan sukku noppi ma hade ma nan ken bonna diine ma e na mi ami nanani yani mi anda mi seeda ke e na hada diina ma bonde ñoore ko ñamde tebbuli ndeysan sa haale neddo ko woni makko ko dum don ko ñoore sa haale ko ala makko dum ko fenade wattaqullah en jida bandirabe ñamde tebbuli julbe bandirabe sehila ena ci Usman enen non hole men burdo non o do ko torode biiden o ko sakke biiden o ko mabo biiden o ko cubballo biiden o ko ciafaro biiden hole burdo aduna o foburi ko kulde Allah sa hulani Allah ko jidda ko kona hay sa woni tanum annabi sa hulani Allah fere ma boni bandirabe sehila ena يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير لا إله إلا الله يتو كل الله بعد تلكر كبا دم سديد دد هاي سيراد دد هاي جيمول كل الله هو كن ندس داشي عثمان جانغو وانا ما سامبا وانا ما دم كيشن غادي هولي جومي هولي دين ما هول اند ما yen ƴeew ko gartin en janngo wona toro dagal wona mabal gagal wona sakkan kagal wona baylan kagal wona yirimayo e nam ko ceerno Usman ko Allah wi jofna darso e nam يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون كونغو تقوى كل أري أولو أيغو لا بيدي يا أيها الذين اتقوا الله واتقوا الله واتقوا الله واتقوا الله غير كل الله غير كل التقوى ها هنا كي بيتي وني الله جاورها چومتيدي وجاورها جawde o ƴewata ko ɓernde nde yo ɓernde nde laaɓ wasa wadde shirku wasa wadde bid'a wasa wadde monikinar e hasidagal e nam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin